Noye ɗum danyiri Yeesu Almasiihu nden ko woni ko o waɗi? To o higo am, jooni en ngari to habaru ɓurɗum mangu nder ko tokkuɓe Yeesu Almasiihu njaɓi. Yeesu Almasiihu ɗum moye? Noye o wontiri hakkunde maako e Allah nden e tagaaɓe? Woɓɓe e noddira inde maako Yeesu Almasiihu, woɓɓe bo Iisaa Almasiihu. Yeesu ɗum inde maako e ɗemngal Helenankoore, Iisa bo ɗum inde maako e ɗemngal Laarabankoore, amma fuu ɗum neɗɗo go'oto. Haa mi wi'ima seɗɗa taw dow jonde maako e duuniyaaru. Habaru ɗum e ɗum windi nder defte 4 Linjiila. Wonde nyalnde sey Allah lili malaa'ikaajo bi'eteeɗo Jibraa'iilu to goɗɗo surbaajo inde maako Maryaama, wi'imo, a heɓay reedu a danyay ɓiɗɗo gorko, nden a hokkaymo inde Yeesu. Ɗum noddaymo ɓiɗɗo Allah Joomu Mangu. Laamu maako re'ata. Raaru nder Lukka suurawol 1 aayaare 291 yaaki aayaare 383. Ɗum ɗon ɗum kayɗiniiɗum, ngam Maryaama no surbaajo mo meeɗaayi gorko. Amma ɗum hebbini ko annabi Ishaaya wi'i. O hokki habaru ɗum duuɓi 200 ko ɗum wanga. O wi'i, surbaajo heɓay reedu danyay ɓiɗɗo. Ishaaya suurawol 2 aayaare 14. Sey ɗum danyimo e gariiri Baytalami haade Urushalima to ɗum danyuno Dawda duuɓi 1000 ƴaɓɓiiɗi. Danyeeki Yeesu Almasiihu to Baytalami hebbini ko annabi Miika windi. Annabi Miika kanko ma o windi annabaaku maako duuɓi 200 ko Almasiihu danye. O wi'i, an Baytalami Ifrata, a gariyel pamarel nder leydi Yahuuda, amma daga nder maaɗa laamiiɗo wurtoyto, fuɗɗoode maako bo daga duuniyaaru tagaaka. Miika suurawol 5 aayaare 2. Nde Yeesu Almasiihu danya, sey malaa'ikaajo yahi to waynaaɓe wi'iɓe, mi waddanii on habaru ɓurɗum welki ngam koo moye. Hande nder gariiri Dawda ɗum danyanii on kisnoowo. Kanko woni Almasiihu Joomiraawo. Lukka suurawol 2 aayaare 10 yaaki aayaare 11. Maryaama teeri e goɗɗo cehoowo leɗɗe bi'eteeɗo Yuusufu. Yuusufu on warti deenayɗo Yeesu Almasiihu non no nyaako reenirta ɓiɗɗo muɗum. Yeesu Almasiihu mawni e gariiri Najaret, e mo huwa kuugal sehuki leɗɗe. Ko o waɗa duuɓi 30 o fuɗɗaayi huuki kuuɗe kayɗiniiɗe. O fuɗɗaayi yiilaago e mo ekkitina lenyol. Lenyol bo andaa kanko woni Almasiihu mo ɓe ndenti. Nde Yeesu waɗi duuɓi 30, carel waɗi o fuɗɗa kuugal gaddungal mo nder duuniyaaru. O ɗali gariiri Najaret, o yahi to Yahaya gaɗoowo baptisma. Kanum bo lenyol e yaha to muɗum ngam waɗanaɓe baptisma ekkitinaɓe wolde Allah. E mo wi'a ɓe tuuba o waɗanaɓe baptisma ngam holluki senaaki daga hakkeeji maɓɓe. Ko nde Yeesu Almasiihu meeɗaayi waɗugo hakke, o wi'i Yahaya waɗanamo baptisma. Yahaya on bo waɗi non no o wi'a. Nde Yeesu Almasiihu wurtoyi daga nder ndiyam baptisma ɗan, sey hononde Allah ƴiwoyi daga dow wi'i, o'o woni ɓiɗɗo am mo ngiɗumi, emi nana belɗum maako. Maatiyu suurawol 3 aayaare 12. Ɗo'o yeeso mi tindinto ko woni ma'ana nde e woliinde, o'o woni ɓiɗɗo am. Daga ɗon sey o dilli ladde ngam o waɗa do'aare, o suumo jemma e nyalawma har balɗe 40. Ceyɗan bo waɗi ka foondukimo. Ceyɗan waɗi keerol ko waawi waɗugo ngam waɗa Yeesu Almasiihu waɗana Allah hakke, amma o waɗaayi. Raaru nder Maatiyu suurawol 4 aayaare 1 yaaki aayaare 11. Gaɗa o nyaamii jaalorgal dow foondol Ceyɗan, sey o so'ii to Yahaya gaɗoowo baptisma. Nde Yahaya hayniimo sey wi'i tokkuɓe ɗum,
raa karoori Allah ittayndi hakke duuniyaaru. Liloyɗoyam mi waɗira baptisma e ndiyam wi'iyam, neɗɗo mo ngiiɗaa ruuhu an jippoyake daga dow jooɗii dow maako, kanko woni gaɗirayɗo baptisma e ruuhu am. Mi yi'ii ɗum, mi ceydake kanko woni ɓiɗɗo Allah. Yahaya suurawol 2 aayaare 29 e aayaare 33 yaaki aayaare 34. Nde Yahaya noddi Yeesu Almasiihu karoori Allah, waato emo wi'a Almasiihu wartay cakkiri ngam hakkeeji yimɓe fuu. Daga ɗon sey Yeesu Almasiihu fuɗɗi suɓuki tokkuɓe ɗum. O suɓi kamɓe 12. Kamɓe naa ɗum mawɓe wooduɓe andal. Aa'a, Biiturus e Yahaya e woɓɓe maɓɓe ma ɗum nangooɓe liƴƴi. Maatiwu ɗum jaɓowo ceede leydi. Ammaa nde ɓe paami Yeesu woni kisnoowo, sey ɓe ɗali ko ɓe ngaɗata fuu ɗum heɓuki ceede, ɓe tokkimo. Ɓe tokkimo naa dow o yoɓayɓe ceede koo bo o hokkaɓe goɗɗum ɗum duuniyaaru. Aa'a, ɓe tokkumo tan keerol to o yahi fuu, emo yiiloo e koyɗe, emo wa'ajina, emo ekkitina. Ɓe ngaɗi non har duuɓi 3. Nder duuɓi ɗin ɗon bo Almasiihu ekkitiniɓe kuugal ngal ɓe ngaɗata to o so''ake wuro Allah, ngam kamɓe ɓe ngartay lilaaɓe maako. Sey Almasiihu fuɗɗi wa'ajinki non no Yahaya waɗayno. O wi'i, carel waɗi, laamu Allah warii haade mooɗon. Tuube, njaɓon habaru belɗum. Markus suurawol 2 aayaare 15. O wa'ajini e bigeeje feere-feere, e gureeji, e to ɗum hawrata ngam do'aare, e nder kaaƴe, e haade mbeela Galiili. Namɓe mo fuu nani haala makko feere. Ɓe kayɗini e ekkitinol maako, ngam e ngol woodi bawɗe, bo naa annaboojo, bo Allah e hoore muuɗum. Kadi ma annabo'en fuu to ɓe ekkitinay, sey ɓe mbi'a, nanee ko Allah wi'i. Ammaa Yeesu Almasiihu wi'i, nanee ko mbi'umi'on. Sey Almasiihu fuɗɗi yamɗitinki nyawɓe. Emo yamɗitina ɓe e woliinde tan, koo e meemuki ɓe tan. Goɗɗo gooduɗo nyawu nyaamojum laral wari yani yeeso makko wi'i, taa jaɓii a waaway njamɗitinaayam. Sey Almasiihu meemimo wi'i, mi jaɓi, yamɗutu. Sey ɗon e ɗon o yamɗiti. Raaru nder Markus suurawol 2 aayaare 40 yaaki aayaare 42. Wooduɓe ginni ɗuɓɓe ngari to maako, emo wi'aɗi ɗi mburtoo, sey ɗi mburtoo. Emo meema gite wumɓe, sey ɓe ngi'a. Woɓɓe mayɓe ma o umminiɓe. Non o woowi waɗuki. Ɗuɓɓe ngaɗi ka moftaago to maako, bannye bo emo nyalla, emo yamɗitina ɓe, emo ekkitina ɓe, har o heɓataa o nyaama nyamdu. O meeɗaayi huuki kuugal kayɗiniingal ngam hoore maako. O huwii kuuɗe kayɗiniiɗe ɗen fuu ngam walluki yimɓe, ngam o holla ɓe yidde Allah. O wi'i, ngaree to an fuu dondiiɓe dongle tedduɗe, mi hokkay on siwtaare. Maatiwu suurawol 11 aayaare 28. O jaɓɓake garɗo to maako fuu. Wonde nyalnde ɗum waddi goɗɗo jaraaɗo to maako. Emo andi neɗɗo on e haani yamɗitine, naa e ɓandu tan, e haani har e ngikku maako ma yamɗitine. Sey o wi'imo, higo, a yaafanaama hakkeeji maaɗa. Woɓɓe moodiɓɓe Attawra e njooɗii ɗon ɗum, kamɓe bo ɓe puɗɗi metitaaki nder ɓerɗe maɓɓe, e ɓe mbi'a, ngam ɗume neɗɗo o metirta nihi? Emo fottidina hoore maako e Allah. Moye waawata yaafaaki hakke to naa Allah tan? Yeesu Almasiihu heɓti ko ɓe nyumata nder ɓerɗe maɓɓe, sey o wi'i, o hollayɓe emo woodi bawɗe yaafaaki hakke. O wonnaayi inde Allah. Yamɗitinki jaraaɗo on hollay emo woodi bawɗe yaafaago. Daga ɗon sey o wi'i jaraaɗo on, emi wi'uma, umma kocca daago maaɗa koota. Ɗon e ɗon bo jaraaɗo on ummi waɗi non. Raaru nder Markus suurawol 2 aayaare 1 yaaki aayaare 12.
Daga nyalnde nden ɗon moodiɓɓe Yahudanko'en puɗɗi lawluki Yeesu Almasiihu. Ngam ɗume lenyol tokkatamo nihi? Moodiɓɓe ɓen sey e kuɗamo, e ɓe mbi'a, ngam ɗume o nyamdata e ɓe hakke? Too, ai Almasiihu wari ngam hisna ɓe hakke ɓen. Ɗon maa e ɓe kuɗa e ɓe mbi'a, ko jeyi o yamɗitini nyawɓe nyalnde siwtaare, waato nde durooɓe. Nyalnde nden ɗum nyalnde maɓɓe seniinde nde ɗum huwata. Nganyaandi ndin ɗuuɗi har ɓe ngiɗi ɓe mbaramo. Raaru nder Markus suurawol ɗiɗaɓol aayaare 15 e suurawol tataɓol aayaare 9. Almasiihu e andi non, kanko bo bawɗo umminki mayɓe, halkuki wanywanƴɓe maako saɗantamo. Amma o halkaayiɓe. Non boo ekkitini tokkuɓe mo ɓe ngiɗa wanywanƴɓe maɓɓe ɓe ngaɗana ɓe do'aare. E jaamanu ɗum Yahudanko'en les laamu leydi Roma, ɓe nanaayi belɗum jonde ley Romanko'en, ɓe ngiɗi soɓtaaki. Nde ɓe ngi'i Almasiihu nyamni yimɓe 5,000 e buroodi tame 5 e liƴƴi 2, sey ɓe mbi'i ɓe lamnaymo doole ngam ɓe ndiwa Romanko'en. Raaru nder Yahaya suurawol 9 aayaare 1 yaaki aaje 15. Ɓe tabbitini to ni kanko ardi honooɓe maɓɓe, walaa jaalotooɗoɓe. Amma Almasiihu jaɓaayi warta laamiiɗo duuniyaaru ndu'u. Laamu makko ɗum laamu ɓernde, naa laamu jooɗorgal Urshalima o yiɗi. E mo yiɗi laamaaki dow nyumooji yimɓe. Nde ɓe ngi'i ɓe mbaawataa huutirkimo ngam riwuki Romanko'en, sey ɗuɓɓe maɓɓe ngayliti ɓe ngarti wanywanƴɓe maako. Almasiihu koo nde e tokka ko Allah yiɗi e dow o tokka ko neɗɗo yiɗi. Ngam non moodiɓɓe Yahudanko'en ɓen ɓeydi wanyukimo. Sey duuɓi 2 e sendere gaɗa ɗum waɗani Yeesu Almasiihu baptisma, o ƴami tokkuɓe mo, moye yimɓe mbi'atayam? Sey ɓe mbi'i e ɗum wi'a kanko o go'oto nder annabo'en mawɓe wartoyi nder duuniyaaru. Nden o wi'iɓe, too, onon bona, moye mbi'otoyyam? Ɗon e ɗon sey Biiturus wi'i, an ɗum Almasiihu ɓiɗɗo Allah mo yonki. Sey Yeesu Almasiihu barkiɗini Biiturus ngam nootaaki kin, kadi ma o wi'imo, Allah e hoore muɗum holluma non. Dow nden ɗon wolde bo ɗum mahata laamu Allah, walaa bo ko waawata jaalaaki ɗum. Daga ɗon o wi'i tokkuɓe mo ɗum nangi o yaha Urshalima, ton kadi ma ardiiɓe diina ngaɗanaymo kiita wareego dow gafaangal. Ɓaawo balɗe 3 bo o ummoto daga mayde. Tokkuɓe mo nde en ngiɗimo nganni naa seɗɗa, sey Biiturus wi'imo, kai, Allah hoyna, ɗum ɗon ɗum heɓataama har abada. Amma Almasiihu hoolanimo wi'i, ko mbi'ata naa ɗum nyumo maaɗa, ɗum nyumo Ceyɗan. Ngam Almasiihu e andi nyumo Allah. Nyumo Allah woni Almasiihu waree dow gafaangal, warta cakkiri ngam hakke meɗen. Giɗɗo haɗukimo bo no balloowo Ceyɗan, giɗɗo sankita nyumo Allah. Daga ɗon Yeesu Almasiihu waggini tokkuɓe ɗum, o wi'iɓe, koo moye siryo hoccuki gafaangal muɗum, waato siryo mayde ngam tokkukimo. Raaru nder Maatiyu suurawol 19 aayaare 13 yaaki aayaare 29. Ɗum ɗon naa ɗum ko hoyi, amma fuu e non tokkuɓe Almasiihu ɗalaayimo, koo nde o wi'iiɓe o maayay, nden kamɓe maa ɓe njaray torra ngam maako. Gaɗa lebbi 9 ɓe tokkimo har Urshalima, ton to o warete. Carel ngel bo ɗum seeto. Yahudanko'en daga koo toye no njahay Urshalima ngam humto sakkinki gure. Kango woni humto ɓurngo mangu to maɓɓe, ngam e ngo siptoranaɓe no Allah huutiri annabi Muusa ngam hisnukiɓe, e no o wurtirinoyɓe leydi Masar. Yeesu Almasiihu e tokkuɓe ɗum kamɓe maa ɓe njahi ngam humto ngon. Ko wangi e ɗon ɗum nder yontoore sakitiinde nder jonde Almasiihu e duuniyaaru, e ɗum windi nder defte Linjiila kanje 4. Ammaa mi ramnitinay habaru ɗum ɗo'o.
Nyalde alal Yeesu Almasiihu natti Urshalima e waɗɗi mbabba ngam hebbina ko annabi Jakariyaa'u windi duuɓi ɗuɗɗi ƴaɓɓiiɗi wi'uki, nanu belɗum naa seɗɗa an Sihiyoona, hoolu ngam belɗum Urshalima, raa laamiiɗo maaɗa e ɗon wara, kanko o goongaajo jaalotooɗo, famɗitinɗo hoore muɗum gaɗɗiiɗo molel mbabba. Jakariyaa'u suurawol 9 ayaare 9. Sey o natti wuro seniingo, o tawi woɓɓe e mbonnango, e ɓe njooɗi e ɓe cooda e ɓe coorito nder wuro ngon, waroyɓe ngam sakkuki e ɓe nyaamana ɗum en ceede. Sey o riwiɓe, kadi ma o waggini ardiiɓe diina ngam ciya jaɓuki wolde Joomiraawo nden ngam halleende maɓɓe. O wi'i no wanywanyɓe ngarirta pusa wuro seniingo ngon ngam hakkeeji ɓen ɗon ganyuɓe njaɓa wolde Allah. O waggini lenyol wiiki annabo'en fewooɓe ngaray ngam gaɗaɓe ɓe cela laawol to ɓe njaɓa. O wi'i o wartoyay nder teddungal e bawɗe, o hiitoo leƴƴi fuu. Woɓɓe o jaɓɓotoɓe nder laamu Allah, woɓɓe bo o nattinayɓe ngaska hiite. Nyalnde Alhamiisa nder yontoore nden, o nyamdi hiraande e tokkuɓe mo, hiraande humto sakkinki gure. O hocci buroodi, o yetti Allah, o sendani tokkuɓe mo, o waɗi misaalu o wi'i, ɗu'um ɗum ɓandu am kokkaandu ngam mooɗon. Ngaɗee ka waɗuki non ngam siftorkiyam. Gaɗa ɓe nyaami, sey o hocci jardugel ndiyam inabojam, o wi'i, ɗa'am inabojam gonɗam nder jardugel nge'el, kanjam woni alkawal kesal tabbitayngal e ƴiiƴam am. Ngaɗee non fuu carel ngel njarotonɗam ngam siftorkiyam. Ɗerewol Korintiyanko'en arandewol suurawol 11 ayaare 23 yaaki ayaare 25. Nden ma Yahuudanko'en e njara ndiyam inabojam e humto sakkinki. E misaalu ɗu'um Almasiihu holliri tokkuɓe ɗum wi'uki e laawol mayde muɗum ɗum heɓa kisndam. Ko ɓe mburtoo ɗon, sey Almasiihu waggini ɓe wi'uki ɓe ngiɗindira. O ɓeydi wi'uki ɓe njaray bone ngam tokkuki mo. O wi'iɓe kanko o so'oto to o ƴiwoyi, amma o waɗii alkawal lildoyki ɓe Ruuhu Ceniiɗo ngam walluki ɓe. O neeɓii e mo ekkitina ɓe. Caka jemma sey o hocciɓe ɓe ndilli ngesa leɗɗe jeytun ton yaasi gariiri. E ton o waɗi do'aare ngam haala mayde wonde yeeso maako. O wi'i Joomiraawo, naa ko ngiɗumi waɗete, amma ko ngiɗɗaa waɗe. E mo nder do'aare sey raa mobgal sooji'en ngari nanguki mo, Yahuuda bo e ardiiɓe. Yahuuda ɗum go'oto nder tokkuɓe Yeesu Almasiihu 12 ɓen, amma o hokkitiri Almasiihu. Sey o ɓattii haade Almasiihu o wuundiimo. Nden ma daga ton o wi'i, neɗɗo mo kownaymi hownuki higaaku ɗum kanko, nangeemo. Ndaa Yeesu Almasiihu yiɗii halka Yahuuda har e mobgal ngal o ardoyi. Naa ɗum ko saɗi to Almasiihu, woliinde o oyre tan heƴi, amma no o hokkitiri hoore maako e jungo maɓɓe. Nde Biiturus yi'i non, sey solti kaafahi ittani go'oto maɓɓe nowru ngam walluki Almasiihu. Amma Almasiihu wi'imo, aa'a, ɗalu. Sey waatani on nowru ndun, ɗon e ɗon o yamɗiti. Raaru nder Lukka suurawol 22 ayaare 39 yaaki ayaare 51. Nder jemma ɗum sey ɓe njaari Yeesu Almasiihu yeeso mawɓe ardiiɓe diina. Ɓe kawtanimo e ɓe ɗaɓɓita ko ɓe ngullortoomo ngam ɓe keɓa no ɓe mbarirtamo, amma ɓe keɓaayi. E timmoode sey ardiiɗo mawɓe ɓen ƴamimo, aw woni Almasiihu ɓiɗɗo joomu mangu? Yeesu nootii wi'i, ɗum min. Markus suurawol 14 ayaare 51 yaaki ayaare 52. Nde ɓe nani non, ɓe fuu ɓe mbi'i, o wi'ii kalluka dow Joomiraawo.
e haani o ware. To, e carel ngel Yahudanko'en e les laamu Romanko'en, ɓe potaayi ɓe taƴana goɗɗo kiita mayde sey na gomnaajo Romankeejo jaɓi. Ngam maajum, nde fajiri waɗi waato nyalde teddunde, ɓe njaari Almasiihu yeeso Bilaatus gomnaajo. Ɓe mbi'imo, ay yeeso on ɗum ganyo Romanko'en, e mo yiɗi o lamna hoore maako. Nde Bilaatus ƴamimo sey heɓti ɗum fewre tan yiɗi yoofugomo. Ammaa ardiiɓe Yahudanko'en ummini hakkiilo mobgal wongal ɗon, e ɓe mbi'a o ware. Bilaatus huli ɗum fuɗɗay haɓre, sey wi'i to o ɓilee dow gafaangal naa o maayi. Ɗon e ɗon sey sooji'en Roma njaarimo yaasi gariiri, ɓe portimo dow gafaangal, ɓe piyanimo kuusaaje to koyɗe e juuɗe ngam ɓilukimo dow maagal. E ɓe ngaɗa non, Almasiihu waɗani ɓe do'aare wi'i, Joomiraawo, nyaako am mo dow, yaafana barooɓeyam, ngam ɓe anndaa ko ɓe ngaɗata. Lukka suurawol 23 aayaare 34. Iri nde'e yidde e nde hayɗini, o waɗanii piyanayɓe mo kuusaaje do'aare ngam to Allah halkaɓe. Yeesu Almasiihu e woodi bawɗe toraaki Allah hisnamo ngam to o yara bone, hoccamo ton dow, ammaa o waɗaayi non. E mo andi Allah e yiɗi o yara bone, o maaya ngam o warta cakkirgal hakkeeji yimɓe. Ngam non o hebbini ko Allah yiɗi. O nyalli e mo ɓili dow leggal ngal. Nden njamdi 3 alaasara sey o noddi o wi'i, nyaako am mo dow, mi hokki yonki am nder jungo maɗa. Lukka suurawol 23 aayaare 49. Sey o maayi. Goɗɗo soojiijo dariiɗo ɗon sey dukkimo labbo. Nden ardiiɗo sooji'en yahi wi'i Bilaatus, Yeesu Almasiihu maayi. Sey woɓɓe Yahudanko'en mawɓe tokkuɓe mo ɓe njahi to Bilaatus ɓe mbi'i e ɓe ngiɗi o hokka ɓe ɓandu Yeesu Almasiihu. Sey ɓe kokka, ɓe njahi ɓe moytanindu nebbam uroojam e ko urata feere-feere, ɓe caawindu e likkafani, ɓe nattinindu nder yenaande sehaande nder hayre. Nden ɓe tallitoyi wonga kaaƴa, ɓe ombi dammugal yenaande nden. Bilaatus wi'i nde maɓɓe, nden sooji'en ndeenande ngam to goɗɗo maɓɓita. Ndenno maa Almasiihu wi'i tokkuɓe mo, o maayay, o bo ummoto e yonki balɗe 3 gaɗa o maayi. Ammaa e ɓe ceka misaalu tan o waɗata. Nde o maayi o uwa, ɓe kammaaki ɓe ɓeyday yi'ugomo nder duuniyaaru. To, nyalnde alal woɓɓe tokkuɓe mo njahi yenaande nden, sey ɓe tawi e nde maɓɓiti. Ɓe natti ɓe tawi likkafani tan, ammaa ɓanndu ndun walaa ɗon. Ɗum ɗon wanni ɓe naa seɗɗa. Ammaa nde ɓe kooti, sey Yeesu Almasiihu e hoore muɗum wangani ɓe, darii caka maɓɓe e yonki. E jemmaare nden ɗon koo nde ɓe maɓɓii dammuɗe wuro, o natti suudu to ɓe kawriti, o meddi e maɓɓe, o holliɓe ɗum goonga e mo woodi yonki. Daga ɗon sey o waɗi balɗe 40 e mo wangina hoore maako to tokkuɓe mo. O tindiniɓe dabare Allah dow torra ka o yari e mayde maako. O bo hokkiɓe kuugal ɓe ndilla koo toye nder duuniyaaru ɓe njaara habaru belɗum. Waato Allah yaafoto hakkeeji koo moye jaɓuɗo Yeesu Almasiihu woni kisnoowo. O wi'i ɓe njooɗoo to Urshalima taw, ɓe keɗoo Ruuhu Ceniiɗo liloyee ngam wallukiɓe. Nden kanko e hoore maako o wi'i o wonday e maɓɓe har timmoode duuniyaaru. Daga ɗon sey o hocca yaaki dow, ɓe ɓeydaayi yiikimo. Ko o so'oo dow, o suɓaayi goɗɗo feere jaɓanɗomo kuugal, o bo wi'aayi goɗɗo annaboojo feere waray. Tokkuɓe mo nani belɗum koo nde mawɗo maɓɓe dilli, ngam e ɓe andi e mo wondi e maɓɓe nder ruuhu. Nden bo nyalnde go'o o wartay, nonno o wi'i. Sey ɓe ngaɗi ka do'aare e belɗum ɓernde, e ɓe keɗi Ruuhu Ceniiɗo mo Yeesu Almasiihu waɗi alkawal lildoykiɓe. Sey balɗe 10 gaɗa Almasiihu so'ake dow, carel humto ɓendol alkamaari, goɗɗum ko hayɗini wangi. Tokkuɓe Almasiihu e kawriti to go'o,
Ɓe ngaɗay yimɓe 150, sey ɓe nani iido bo hendu cembindu, sey goɗɗum nanduɗum e ɗemɗe hiite wangi e hoɗa dow ko'e maɓɓe. Sey ɓe puɗɗi metuki e ɗemɗe feere-feere, ɗemɗe ɗe ɓe mbaawano. Woɓɓe ngari pilii tokkuɓe ɓen ngam ndaara, warɓe daga leyɗe feere-feere ɓadaaki, sey koo moye garɗo nani e ɓe kokka habaru Allah nder ɗemgal muɗum. Ɓe kayɗini naa seɗɗa. Sey Biiturus ummii fuɗɗi wa'aju wi'i, ay ko ngi'oton e ko nanoton fuu ɗum bawɗe Ruuhu Ceniiɗo mo Almasiihu waɗi alkawal liloyki. Nder bawɗe Ruuhu on boo o hokkiɓe habaru ko waɗi Almasiihu maayi ngam ɓe hakke, e no Allah umminirimo daga mayde. O wi'i kanko e tokkuɓe mo horiiɓe ɓe seydiiɓe ummaaki Almasiihu. Sey koo moye tuuba jaɓa Yeesu Almasiihu woni kisnoowo ngam heɓa yaafaneego hakke. Ruuhu Ceniiɗo e wondi e Biiturus ngam wa'aju meemii ɓerɗe maɓɓe. Yahuudanko'en ɗuɓɓe tuubi e nyalndeere nden, kamɓe 3,000. Ɓe njaɓi Yeesu Almasiihu woni kisnoowo, ɓe ngaɗanaa baptisma e inde maako ngam holla yaafaneego hakke. Gaɗa non, tokkuɓe Almasiihu ɓe suɓunoo, har e tokkuɓe hesɓe ɓen, ɓe nga'ajini habaru belɗum nder Urshalima e gariije feere-feere. Ɗuɓɓe njaɓi ɗon ma tokki Almasiihu. Ɗum ɗon waɗi ardiiɓe diina Yahuudanko'en ummaniiɓe, e ɓe nangaɓe e ɓe piyaɓe har e ɓe mbaraɓe. Ngam non, tokkuɓe Almasiihu ɗuɓɓe ndoggi ɗali leydi Israa'iila. To ɓe njahi fuu e ɓe nga'ajina habaru belɗum ɗum Yeesu Almasiihu, har Yahuudanko'en wonɓe e leyɗe feere-feere nani njaɓi kamɓe ma. Sey Allah wi'i Biiturus yaha wuro goɗɗo ardiiɗo sooji'en, naa o Yahuudankeejo, o hokka mo habaru kisndam ɗam. Biiturus bo yahi hokki mo habaru ɗum. Sey soojiijo on e wuro muɗum fuu njaɓi kamɓe ma ɓe keɓi Ruuhu Ceniiɗo, ɓe ngaɗanaa baptisma. Ɗum ɗon holli Allah e yiɗi hisna koo ɓeye, koo ɗum ngole lenyol, naa Yahuudanko'en tan. Sey goɗɗo mawɗo nder Yahuudanko'en ummii bi'eteeɗo Caawulu. O ganyo tokkuɓe Yeesu Almasiihu naa seɗɗa, e mo nangaɓe e mo maɓɓaɓe. Wonde nyalnde o nangi laawol yaaki gariiri Dimasku ngam o nangoya tokkuɓe o maɓɓaɓe. E mo nder yaadu maako, sey Yeesu Almasiihu wanganimo daga dow ƴamimo, Caawulu, ngam ɗume torrataayam? Hawruki e Yeesu Almasiihu waɗi Caawulu jaɓimo, har Almasiihu wartirimo go'oto nder lilaaɓe muɗum. O waylitanaa inde, o noddanaa Bulus. Kanko o ɓurii lilaaɓe horiiɓe fuu yaaruki habaru belɗum to leƴƴi feere-feere. Kanko bo windi defte 13 nder alkawal kesal. To neɗɗo jangii nder alkawal kesal yi'ay kuugal Yeesu Almasiihu heenyaayi ko o so'ii dow, ay ko Biiturus waɗi, e ko Bulus waɗi, e ko woɓɓe tokkuɓe ngaɗi, naa ɗum e bawɗe ko'e maɓɓe. Ɗum bawɗe Yeesu Almasiihu e hoore muɗum huutiriɓe, har kuugal maako yaari yeeso nder duuniyaaru fuu. O ummake daga mayde, e mo woodi yonki, ngam maajum naanaa o suɓii goɗɗo jaɓanamo kuugal. Aa'a, e hoore makko e mo wondi e tokkuɓe mo, e mo wallaɓe. Ɗum ɗon ɗum ko weli naa seɗɗa, heɓuki iri o'o kisnoowo, cembiɗɗo, mo yidde, gooduɗo yonki, balloowo tokkuɓe ɗum. Goɗɗum ko hayɗini, diina Kirista sankitake koo toye nder duuɓi 100 tan gaɗa mayde Yeesu Almasiihu. Nder leyɗe feere-feere, Yahuudanko'en e leƴƴi ɗuɗɗi ngarti tokkuɓe Yeesu Almasiihu. Diina kan nyamri Yeesu naa e konu, naa e sembe gomnati, naa e njawdi. Ka nyamri yeeso e laawol hokkuki habaru no Allah yiɗiri en hokki en kisnoowo, nden ngal Ruuhu Ceniiɗo e meema ɓerɗe namɓe habaru ɗum.